On salminaama, on jarnaama, on denndaangal on hiwraama nokku kala ko waawɗon wonirde e nder leydi Allah ndin. Musidɓe tedduɓe, hino yeeso mooɗon ɗo musidɗo mon Ibrahima Khalil Ba, gooto e wonɓe ligganaade ngal ɗo ɗemngal Pular Fulfulde. Hannde kadi ko saɗi ko tooli ka dingiral men ɗo, woni ko ka YouTube wonno men ndaarude ka Duɗal Pular, woni ko ka Facebook. Haray men salmini on, men jarni on. Hannde fiinannde nde marɗen nden ɗo koko yowondiri e fiinannde selluka. Selluka, en yewtay anndinen ko honɗum woni selluka, e ko honɗum e honɗum selluka jannata en fii muuɗum. Haray ko ɗum waɗi men nodday on yon heɗito haa lanna, on heɓay nafoore mawnunde ko yowondiri e ngal ɗo ɗemngal meɗen, woni ko wonɓe waɗude journal jayngol e Pular, woni ko on wonɓe waɗde yewtereeji e Pular, maa ko fijayɓe mogooji, woni tournayɓe peseeji tawa ko e Pular. Si men noddi on yon heɗito ɗum ɗo, on heɓay konnguɗi labaaɗi, heɓon nafoore, anndon kadi ko honno ngal ɗo ɗemngal mooɗon waalori. Si goɗɗo falji e ɗemngal ngal, hara en wonaali tun ko en faljitayɓe hedditiiɓe ɓen e ɗenɗe maɓɓe ɗen, enen ɗemngal men ngal si palje jolii nder ton en faljitata. Haray ko ɗum waɗi men nodday on yon janngido e amen ka duɗal ɗo fii yon heɓu nafooreeji ɗuuɗuɗi ko yowondiri e ngal ɗo ɗemngal meɗen Pular Fulfulde. Ɗemngal, si a wi'i ɗemngal, ko konnguɗi ɗi kala yimɓe yewtirta faale mum e faandaare mum. Ko ɗum ɗo woni ɗemngal. Ko konnguɗi ɗi kala yimɓe yewtirta faale mum e faandaare mum. Ɗenɗe ɗen no ɗuuɗi, kono hiɗe serti. Ɗenɗe adunayankeeje ɗen hiɗe ɗuuɗi e hoore ɗum, kono hiɗe serti. Konnguɗi, ka konnguɗi hiɗe serti, kono si en taskike en taway faandunde nden e loowondi ndin e maa firo ngon fow ko huunde wootere. Si en ƴettii ɗum ɗo yeru, en ƴettii misal ɗum ɗo, min pullo on, si mi faalaama yewtude ndiyan, ko mi gollirta ko konngol ndiyan. Si tawii mo wonaa pullo, wano en ƴetti français on, o faalaama yewtugol fii ndiyan, ko huutorta ko konngol l'eau, maa si ko aarabuujo on, o yewtirta ko almaa. Jooni non, si en taskike ɗii ɗoo konnguɗi, ko konnguɗi ɗin serti, kono ɗi fow si en firii ɗi, en taway ko huunde wootere ɗi tinndini e muuɗum. Si tawii a wi'ii ɗoo pullo on addani ndiyan, o addi, a wi'ii français on envoie-moi l'eau, maa a wi'ii aarabuujo on haatinil maa, ɗii ɗoo fow si on taskike ɓee ɗoo, ɓe fow ɓe addi ko huunde wootere nden ɓe addata. Ko ɗum waɗi haa ɓe wi'ay konnguɗi ɗin ko ɗi gootun. Ko konnguɗi ɗin serti kan, kono ko ɗi tinndinta kon firo majji on fow ko huunde wootere. Jooni non, ɗii ɗoo konnguɗi ɗi wonɗen yewtude fii muuɗum, ko konnguɗi tawayɗi ɗi wi'uɗen kala leñol, kala yimɓe hino huutora ɗii ɗoo fii yewtugol faandundeeji maɓɓe ɗin, fii hollugol miijooji maɓɓe ɗin, fii tinndingol ko ɓe faalaa, maa fii ɗaɓɓugol heɓugol huunde nde ɓe faalaa. Ɗemngal Pular Fulfulde ngal kadi ko konnguɗi tawayɗi ɗin fulɓe ɓen hino huutora fii yewtugol faaleeji maɓɓe ɗin e fii yewtugol miijooji maɓɓe ɗin, maa fii tinndingol faandundeeji maɓɓe ɗin. Ɗii ɗoo konnguɗi non, hiɗi no weeɓitanooɗi hayrugol, hino weeɓitanooɗi jilɓugol, hooti mulugol tawa ɓii pullo on, maa neɗɗo on, tawa hannde kadi sabu anngal janngugol ɗemngal makko ngal, no wona sabu haa piiji ɗuuɗuɗi majjira mo. Ko honno non ɗii ɗoo hiwirtee? Ko honno non ɗii ɗoo heɓɓitortee? Ko honno neɗɗo on waawata senndindirde ɗum ɗoo ko ka ɗemngal muuɗum jeyaa, ɗum ɗoo ko ka Pular jeyaa, ka hanaa ka Pular jeyaa? Ko honno on tii anndirta mo falji ko nii faljitirtee? Ko honno neɗɗo on anndirta konngol ko nii wallinirtee? Ko si tawii on tii janngii. Ngal ɗoo ganndal non, ganndal wi'eteengal selluka, ko ɗum ɗoo woni faandunde maggal on, ko ɗum ɗoo woni ko ngal tinndinta en fii muuɗum. Si en ƴettii ngal ɗoo ganndal selluka, ko ganndal wi'uɗen tawayngal, ko ganndal anndinayngal en no konnguɗi fulɓe ɓen lelori. Ko honno fulɓe ɓen yewtirta, e ko honɗum ɗiɗo konnguɗi ɗi ɓe woni yewtirde ko honno ɗi mahori, ko innde, ko gollal, kaa ko annde, ko ngal ɗo ganndal waawata en anndingol ɗum ɗo, ko honɗum woni ngal ganndal, ko ganndal selluka. E nder ngal ɗo ganndal selluka, hiɗen jannga piiji ɗuuɗuɗi no jeyaa e majji anndugol e konngol. Anndugol konngol e ko honno konngol mahirtee, ko ngal ɗo ganndal waawi en jannude ɗum ɗo. Si en ƴettii konngol e misal, ɓe wi'a en konngol ko dental alkule, e ko tuufeeje wonaa mottondireede, ko alkule wonaa mooɓondireede, ɗee ɗo ɗe jonna en ko wi'etee siganɗe, ɗen siganɗe ɗon hawtindiree, ɗee ɗo jonna en ko wi'etee kon konngol, en aroye yi'ude ɗum, hiɗen fensitoyi ɗum yeeso. Jooni non ngol ɗo konngol, hingol mari pecce, hingol feccitoo pecce tati. Hiɗen yi'a e pecce ngol ɗo konngol ko wi'etee kon innde, hiɗen yi'a e ngol ɗo konngol ko wi'etee gollal, hiɗen yi'a e ngol ɗo konngol ko wi'etee annde. Ko wonaa innde, wonaa gollal, ɗum hino waawa wonde ko innde. Si en ƴettii innde, innde ka Pular Fulfulde, ko kala konngol waawungol tinndinde e neɗɗo, maa waawungol tinndinde e kullun, maa waawungol tinndinde e piihun, maa tinndinoowol ko wonaa neɗɗo, ko wonaa piihun kadi. Haray ko ɗum ɗo wi'etee innde. Si en ƴettii yeru, en wi'ii Sori, maa en wi'ii Demmba. Ɗee ɗoo fof ko inɗe tawayɗe ko inɗe tinndinɗe e neɗɗo. Si en ƴettii rawaandu, ndu si ndu heɓii innde goo, hiɗen waawi wi'ude ndu ɗo, ngol ɗo kadi ko konngol tinndingol e kullun. Ko non woniri kadi si en ƴettii karambol, maa en ƴettii laawol, maa en ƴettii suudu, ɗii ɗoo fof kadi ko konnguɗi tawayɗi hiɗi tinndini e goɗɗum goo ko tawata wonaa neɗɗo, ko ɗi tinndini ko e piiji. Ko ɗum ɗo woni innde. Jooni non ndee ɗoo innde, en janngay fii mayre, ko pecce jelu innde nden mari, e pelle innde fof en janngay, wano nder ɗon janngeten toɗɗorɗe ɗen, ko honno anndirten, si en taskike en taway ngal ɗoo ɗemngal Pular, ko ɗemngal alɗungal, ko ɗemngal ɓurngal ɗenɗe heewuɗe e ɗenɗe janngaaɗe ɗen, e alɗugol ka baŋŋe e selluka woni ka grammaire. Si en ƴettii yeru, en wi'ay ka ɗemngal Pular, kamɓe sappagol piiji ɗin, hiɓe serti e ɗenɗe heewuɗe. Ka sappagol piiji ɗin, si tawi woni ko neɗɗo ɓe woni sappaade, ko fii neɗɗo on ɓe woni yewtude, neɗɗo on hino mari teddungal, taway ngal ko kanko neɗɗo on tun heerori ngal teddungal ɗon. Ɓe jaɓataa ƴettugol teddungal ngal neɗɗo on jeyi ngal, teddungal heeroriingal neɗɗo on, ɓe jonna ɗum ɗon kullun, maa ɓe jonna ɗum ɗon piihun. Si en ƴettii wano ka sappagol neɗɗo on, Fulɓe ɓen ko huutorta ko wi'ugol ko o neɗɗo, ɓe wi'ataa neɗɗo on ndu, maa ɓe wi'ataa neɗɗo on ngol, maa ɓe wi'ataa neɗɗo on ndee. Si feƴƴii neɗɗo on, si en ƴettii piiji ɗin kay no ɓe sapportoo ɗi non, a taway ɗum ɗoo kumbe hino mari ciirol. Si tawi ko wano huunde mulluɗunde wonɗen yewtude fii muuɗum, Fulɓe ɓen sapporta nde ko ɓuri heewude kon, ko nde ɓe wi'ata, ko ɓe wi'ata ko nde yiitere, ko ɓe wi'ata ko nde hoore, ko ɓe wi'ata ko nde daande, ko ɓe wi'ata ko nde leemunneere, ko ɓe wi'ata ko nde manngoore. Ɗum ɗoo ko aroyten janngugol fii muuɗum, falten ɗum ɗoo haa heɗitiiɓe ɓen, maa wonɓe en ɓen ndaarude e ngal ɗoo dental ka dingiral ɗoo, ɓe faama ɗum ɗoo, tawa kamɓe kay ɓe waaway nafitorde ɗum ɗoo e nafirde ɗum ɗoo. Si en feƴƴii ɗoo, hiɗen mari kay ko wi'etee kon gollal ka Pular. Buy hino jiɓii anndugol si tawii gollal no e Pular, wi'ugol conjugaison, ɓe jiɓoo anndugol ko honno conjugaison wi'irtee e Pular. Yalli Fulɓe ɓen hino waawi conjugude? En wi'ay ɗum ɗoo ko ganndal tawayngal hingal e ɗenɗe ɓurɗe heewude ɗen fow, maa e ɗenɗe ɗen fow. Ka Pular Fulfulde kay, ko non woniri ngal ɗoo ganndal, en janngay ngal ɗoo. En janngay lonto innde neɗɗo, wano si en ƴettii teelal, maa en wi'ii keewal, hiɗen mari teelal ko wi'etee kon ko mufrad, ko singulier, hiɗen mari keewal ko wi'etee kon ko aljam'u, maa ɗum ko pluriel. Si en ƴettii wano lonto inndeeji ɗin, ko ɓe heewi wi'ugol e ɗeya ɗenɗe, ko pronom personnel sujet, maa ɗum ko addamairu raf'i, innen ko mi ka Pular, ko mi a o, ɗoo ko mi a o, wa si mi wi'i mi ñaami, a ñaami, o ñaami. Si en feƴƴii ɗum, hiɗen mari kadi men, en, on, ɓe. Pular ngal ɗo, si en taskike, en tawa hiɓe jogitii ɗo e ka teelal e lonto indeeji ɗin ko tawata hedditiiɗe ɗen, ɗe hedditiiɗe ɗen fof jogitaaki ɗum ɗon. Wano honɗum, si en ƴetti mi, en ƴetti men, ko si tawi hiɗa yewtude, hiɗa tawa nder ton, oo ɗo ko naatinoowo, woni wonɗon yewtude, himo yewtude, himo tawra nder ton, kanko e mo woni on yewtude fof hiɓe ton. Wa si mi yewtidi e goɗɗo, mi wi'a mo, men e menen men janngay Pular. Si tawi a faala yo yaltu, wi'ata ko enen. Menen wi'ata, kanko o yalti to, menen, kanko o yalti. Ko ɗii ɗo woni lonto indeeji ɗi aroyten ɓanginoygol ɗum ɗo ka Pular Fulfulde. Jooni noon ko jannginta en ɗum ɗo, ko ngal ɗo ganndal selluka. Si en feƴƴii ɗon kadi, fii yon ɓurtu faamude wondema Pular ngal ko alɗungal, wondema Pular ngal ko jogitiingal doosɗe, wondema Pular ngal haa toode janngunooɓe goo ɓe wi'i kamɓe, ɓe wonaa Fulɓe, ɓe hakke ko ɓe haawi kon ko ɓe yi'i kon e ngal ɗo ɗemngal, ɓe wi'i waawetaake wi'eede ngal ɗo Pular ngal janngaaka, kono ɓe wi'i ngal jannganooma, hay si tawi jooni ngal accaama janngeede, kono ngal jannganooma e yontaaji feƴƴuɗi. Ƴetten ɗo misal, jannoowo wi'i men, o yewtuduno e wonɗo mo jannude tawa o hinaa Pullo. On haawi moƴƴa ko yi'i kon e ɗemngal makko ngal, woni ko ɗemngal Aarabu ngal ɓe woni yewtude fii muuɗum. Oo ɗo kanko kadi, o wi'i, "Hey, ngal ɗo ɗemngal amen, hingal alɗi, hingal alɗi, hingal heewi konnguɗi, ɓuri ɗemɗe ɗen fow." Kamɓe kadi ɓe wi'i, "O'o, Pular Fulfulde, ngal ɗo ɗemngal amen menen kadi ko ɗemngal alɗungal, ko ɗemngal jogitiingal konnguɗi, tawayɗi ɗemɗe ɓurɗe heewde ɗen jogitaaki ɗum ɗo." Ɓe pooɗondiri haa ɓe jonni mise, o wi'i ɓe, "Jooni accee mi holla on. Ka Pular ɗo menen, kala konngol, e maa ɗum men yewtay ɗo gollirgol ndiyan ɗan, men yewtira konnguɗi ɗuuɗuɗi, taway ɗi fow ko tinndinɗi gollirgol ndiyan ɗan, kono tawa ɗe ɗen ɗe hedditiiɗe hinaa non ɗe warrata." Ɓen ni awa mahi. O wi'i ɓe, e Pular si a faandike wi'ugol, o lanndii ɓe e Aarabu, si a faalaama wi'ugol yo goɗɗo lootu yeeso ngon, ko honno o wi'irta? Ɓe wi'i ko yaa wi'i ko "Ighsil wajhaka." Si a faalaama wi'ude yo goɗɗo lootu juuɗe makko ɗen, ko honno wi'ata? Wi'ataa mo ko "Ighsil yadayka." Si a faalaama wi'ude goɗɗo yo semmbo, yo lootu koyɗe makko ɗen, honno wi'ata? Ɓe wi'i ko yaa wi'u ko "Ighsil rijlayka." Ko nii tawi kamɓe, kala konngol ngol ɓe gollirta ɗon, ko "Ighsil", ko "Lootu, lootu" ɓe wi'ata. O awa heɗitee menen ka ɗemngal amen. Si tawii a faalaama yewtude ɓii Pullo on, yo lootu yeeso makko ngon, wi'ataa mo ko "Sulmo." A wi'ataa mo goɗɗum ngo, wi'ataa mo "Sulmo." Si tawii a faalaama yewtude ɓii Pullo on, yo lootu juuɗe makko ɗen, wi'ataa mo "Sooɗo." Si a wi'ii mo "Sooɗo", himo anndi sooɗagol hinaa lootugol hoore nden, hinaa ɓaawo ngon, hinaa goɗɗum ngo, kono ko juuɗe ɗen. Si a wi'ii ɓii Pullo on "Semmbo", ko arata ko koyɗe ɗen o lootata, himo anndi semmbagol hertori ko fii koyɗe ɗen tun, hinaa reedu ndun, hinaa goɗɗum ngo. Si a wi'ii mo "Wuppu", himo anndi wuppugol ɗum ko conci ɗin jeyi ɗum. Si a wi'ii mo "Layɓu" maa "Lallu", himo anndi ɗum ɗo kadi ko hertori ko miranji ɗin tun. Ko sifa ni ɗum ɗo fof holli ngal ɗo ɗemngal ko alɗungal. Haray ko tippude e ɗum men noddata on en oo ɗo fannu, fannu ko wiyetee kon selluka, yo on aru janngidon e amen ngal ɗo ganndal, musiɓɓe tedduɓe. Haray ko wi'uɗen no jeyaa e ko janngeten e ngal ɗo ganndal, anndugol ko honɗum woni innde, anndugol ko honɗum woni gollal, anndugol ko wonaa innde, wonaa gollal. En janngay ko honɗum woni haala, ko honno haala, pecce jelu haala mari. En janngay ko wi'etee kon haala wi'uɗen, e ko pecce jelu haalawol ngol mari, e piiji goo kadi ko wonaa ɗum ɗo. Haray men noddii on yo wakkilo aron, janngiden e ngal ɗo duɗal Pular. Haray hiɗon weltanaa, hiɗon sannaa, hiɗon jarnaa. Assalamu aleykum.